ɓiɓɓe leñolam mo yiɗi heɓde galle taw ko mahaɗo ha pari walla so tawi ko terrain cohluɗa jokkodiri e agence immobiliére Thiabibi gonɗo ɗo e Mariste Sara Brioche Doré mo yiɗi heɓde noddirguel mabɓe mbatta ko 33 832 15 63 walla mbaɗa 77 515 62 74 agence Thiabibi ko ɗo woni e Mariste kono joɗorguel mabɓe nan ɗo to Pikine hedde arène national mo yiɗi heɓde noddirguel ɓen ɗon mbatta ko 33 834 01 42 agence Thiabibi caɗele meɗen gasi. Sam. Nan. Ndeɗen ɗano Sam. Tampude korɗe hen. Ka kor. Ka tampude. Tampude hande. Allah Samba ɗo no yeewi noon Sam. Mi yeewi noon, mi yeewi. Hande kam mi yeewi. Ar dusam kal. Mi facco koyɗe se. Kallu ndiɗam dusma. Eyyi. Pour hollu. Ala Sam. Kam ganduɗo a wawa ɗo ñam. Jehen kallu to mi sodanma hay sinno ko beñe gaw. Eyyi ko kaali gonɗen. Min komi korɗo mi yahatani dusma. Ñamina ko ɗon beñe dugub walla beñe gawri min yaha yiyam. Sam. Mani mbattumi haada salo Sam. Boyet. Boyet. Samba an mi foti haalde haada salo. Baba mbiyam hoore komi kor walla korɗo hay ñamatama taw. Sam. Hakkunde men enen ɗiɗo hoto addade hen barage. Nda hakkunde men sa nanni hen bamma tan addi barage. Min meeɗani barage min mbaɗani somi yeehi komi ñaamo somi ñaami babam somi arti ko fiyatami walla waɗa min ni watta min ni babam wi koyem korka wona komi juul mi yahani. Eyi Sam min sa yi mbaɗa wima jalten bo an tan ballan ndam min kam bamma wagam hadde ñamde hakkunde galle o. A wallani ko anani a wallani fof saɗa wallami kay mbiyatami ko tinne korka ma julde so korkari ene waɗi ɗumɗoji ɗi dañata ko Allah hokkare ma aɗa ɓeyda neɗɗo o ko nani gonɗa koye usidemi aɗa bonnanaɓe korka. So yonti tan mi wima noon Sam yontide korka yontani tawa e ma anani mi jaɓi toftani min yaha Allah jarama jarama Sam yaha ñamoy beña duguma. Allah jarama Sam merci. so yeehi ha seeɗa village nawama galle bref sababune ma anani Samba wujji beyɗi bey yim kaɓanmani nden hoto bamma wonno on sise ɗum ɓooyi ɗum ko gueɗe cukalel kono joni baba mawni baba watti hoore mi fori hoore mi hoore min kam ko ɗum ko or sise ko jinnomi ko woni komi heɓani min cikkunomi gila mbaɗa heɓma mbaɗa nehoyma sikkat noon ko ɓi Ayssa way wona ɓi Yero nda ɓi Yero kam koye jikko Yero tan jogoto suula anani ɓinguel jambour noon kala ko mbaɗɗa hen wo laya perti sularagal gongal e bammal ngal fof Samba watti kam ɗum hollude wona sula wona sula hoorete wona sula salligade ene jangguineɗo sallidirte wona sular juulde wona sular ɓaɗi komi jullomi wona kerce. Allah jarama ala mi haydi mi wawa yaade an tan jinnomi wallude yo nadden foftoɗen way Allah yi gueɗe ma noon gueɗe ma peewi jooɗi wallahi waɗi kom kor an kam Sam hay piggal mi fiyama nda sababune ma a yeƴƴi ay hen ɗon bal hay piggal mi fiyama sababune ma e nder mi hoorama hande sa ari ɗo o terroriste naate hakkude men
wallahi a waɗi ka fota te risio non tewli ham ha battumi ko waɗi ka pew eyi ni ka pew comme pewde ko pewde Allah jarama jara ɗaɗum de mboɗo dusma mboɗo ñaamoya beñe duggo dusani an kam Yoro xana joni kam modi a weldita e makko hana on belditi kay hanket bammodi ah minema ha lakiri ala anene Yoro ha lakiri mbi mo mbaɗani moƴƴante on yeeyata kam itillaire jeeymomi badde donal tirempi mbimami julɗo woppat woppu ha wona nde o arti nde o waɗi rechargé ko waɗi o arti tan o wiya kadi biye ko yo defanamo mbahaluuji ko yo Ayssa defanamo mbahaluuji neɗɗo subaka e noon jalmomi a tam gonga mo tawi noon liggumi Samba mbaɗmi job e Samba ha Samba rewi lawol kek hankade wonti ni wonti direct natti wawde makko haalisers natti wawde makko hay dara o fini tan wi Samba duusam kallu mo signi kino korko Samba duusam kallu o ranni wona o Samba wona o yiɗi yaade tali so wona tan yiɗi tani ko haydara o natti wawde hen hay hunde noon mi yurmimo noon Yero o haali ha o tambi Samba wimo mi yahani o haali ha o tambi o watti wayde o wi ka sulla joni kanko e Samba voilà c'est ça toon ɓe sakkiti kamɓe ɗiɗo toon ɓe sakkitiɗe mbimam so Ayssa definimo mahal mo foti defandemo eyyi ko ɓiyi ko ɗum kam meñani mbimami oɗo Samba ko tani ko e joni noon Samba holɗuma mi yam mbimami ko ɓiye kono konko nima ha foti no foti ni hande eyyi min holmo yakorumi ɗo en ha nde fotimi no fotimi ni mbimi Yero ha nehde ko ɗum ɗo de nehte ko holɗum mbimami nehde min ko no hakke ne jogunomi woni hen to konko nehimo e mo joguinimo hakke mo jogui ɓinguel mum an so wona an mo nehi ɓinguel mum konko nehimo mo ñamminta ɓinguel mum konko nehimo e ko vice versa noon Yero ɗum wona haala ko vice versa ani heɗomi gaay an accanamo kadi haala wonde e jaam par ce que korka ka lewru korka gasi ha paari ko woni aduna gasi ha paari aɗo andane to ko boni ko ese Yero julɗo woppat taka julɗo koye lewru korka gonɗa kalden gonga mo haalanima gonga ko kulɗo mate non min kam haɗa makko ruttoyade fuuta ɗon wati feere min belta min makko kono kam taɗa o min kam ko jinnomi liggade ko Allah waɗani kam hen sutura ɗo kay kanko e Samba ollunde domburu tan kono mo jotto Ayssa way amon nder omon nder wawi ɗon yetto nder me yetto ɗon yetto woppu noon julɗo woppat miñam de ɗo balɗe noon aɗa heewi kalis noon aɗa foti tottude an tottotami wutta julde noon an tottotami dumde mbase 3 carré nande ala problème voilà ris oro natti woddude de o gayni hen e hoorɓe ɓe de wallahi ni kay go natti ani woddude de e hoorɓe ɓe kam Aissata may na a tini hande ko Samba waɗimi ko de e ko Samba wonma ba Aissata mboɗo foti wiide Samba yo aro duusam kallu Samba no salo babon on mi hentana Samba ko bahliɗo de ko bahliɗo de kam changement Samba kam ha joni e nulalta Samba salo ɓe jehen tan ko woni yeeso kam daɗani guite ko woni yeeso wallahi daɗani guite neɗɗo sono yiyami délinquant innocent ma tawam ɗo Samba nam baba an kam a yaltani saɗa yara ndiyam joni heure yarde ndiyam yonde e te weeruji ma ɗi nan ɗo en eyyi mboɗo mari mbaɗa andi kam ko yimɓe ko jinnaɗo fonno wadde ma koko mi waɗe dume ma eyyi c'est ça waɗi kay gandumi a leeli andude an jibini Samba walla a leeli andude an jibini Samba duuɓi 5 Samba are juuɗam ha Samba naate 4 mbiya aɗa andi jignade a leeli andude an jibini Samba eyi neɗɗo kam so wona dimbo min de mi tottama neɗɗo goto taw neha ko nde wari nde komin nehi ɗum wadde somi andani ko wonani needi de mi anda so kam nde man min de nomi tottoto mi jarani haala mojjani wayi haala fewani wayi nehidde nehat nehiɗo kam on tan wawi neha gonga ay mo nehay on no neha joɗɗa e ese kala ko ese wi jaaɓuɗa aɗa wiya ka nehiɗo a nehaki de
sahaaji ɗe aɓe mbiya mawɗo ina moƴƴi e nder wuro kono tawata ko mawɗo moƴƴoɗeɗi kono so tawi ko mawɗo fakka ma nde ina bonna wuro mawɗo mo ala diine mawɗo mo ala l'islam de wo potaka e wuro mi wonta ɗo mbaɗa wadde ma gooɗi mi wonta ɗo mbaɗa wadde ma gooɗi tuggude ngannumami koye hannde law gotol meɗɗa an o yeero mbaɗɗa ko ngannduɗa no welimi tan woni planima mbaɗɗa o ha kaɗɗa e samba tan an sa ɓesnin wallahi ma waɗɗo créé rébellion ko Allah waɗi ko de ɓuri ko neɗɗo waɗi ko Allah waɗi ko sinno ko palani wonno ko bingel ma wonno palani min kam mi yemeɗa yiide gorko no waɗa palani mi wona jasir mi wona haydara te so mbori wawi labbinde ɗum mi resa debbo goɗɗo mi adda ɗum kam ala dokko an min tan rokkatma te hay min mimsiti so hanki wonno han wallahi resta aystoyam kay wonmo kandunomi so wona an ɓendi sinno ko sagam wonno mi dañata israde fakka man hay min ɓurananimi de dañde israde taw ko fakka man 15 man dorok man ina haala tan ko boni min de ɓurananimi min sa dañi israde way yetteral ha fuutonkoɓe fof joddima signi décret mbaɗeneɗa no garata an kam koyngal ma fuuta a harmini no garata mbanneɗa toon na ñande pawtuɗa koyngal ma fuut wallahi nima ga ko ma felle nima ga ko fellem amin nari tarik o noon minen min nani tarik o noon babiraɓe wonnoɓe ɗo ɓe ina yanayi joom bitigaji jamma 2 heures du matin fof min amin fof ko do tawi a noppi ko noppi mawni jomum noon a noppi made kono kala ko mawɗo waɗno guila nde woni cukalel kadi minen ko waɗa hande haltete ko janggo min tawi ɗo ene babulla nde hirsete ɗo feccere jamma fof min paami waɗɓe ɗum ɓe mataw ko endam tan nen de kora ha kumtari yon ƴetta kornoɗa fo aɗa waɗe mbalis ɗum nde jimi ɗo nda kalta ko haydara laaɓanima hetti a waɗa kama haala ka yo gas yo haala ka o sam yo haala ka gas sam anin sam